Jamal walemon bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on jurama kala to mbawɗon wonde less duule baba adam he bisimilla moon e robina jayndeji men hande ne hawri noon e mardi sappo lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati jayndeji leydi sénégal hande kewɗi kaali e alhaali ngun batu fuɗɗigo guila hanki ɗo henne e nder leydi men sénégal jogorngu gasde janggo woni grande challenge no ɓe noddirta ɗum taw kay koye fondation mo ganduɗa ko Bill and Melinda jafoɗon Bill and Melinda Gates mo ganduɗa kay ene waɗa toon to Diamniadio e tawtorede kadi hooreji leydi président Macky Sall jayneji ɗi garti hen jayneji kadi garti e dawrugol ɗi garti kadi ha eni e ko ganduɗa oɗon rafi woni e cancer de sein mo ganduɗa kay ene tampini no feewi rendo ngo no hanniri ni e gueɗe goɗɗe ha e banggue coftal ɓalli ɗum noon joni garen e facciro ngo. Non bandiraɓe musidɓe tedduɓe puɗɗoreɗen jayde le soleil gendiri nde e no mbiruɗen nane e gardide e nguɗon batu ngu ganduɗa kay toon to Diamniadio fuɗɗi guila hanki jogorngu gasde janggo woni e grand challenge mo ganduɗa kay ko Bill and Melinda Gates mo ganduɗa kay gueɗe kewɗe mbaɗama toon e darde nde ganduɗa kay président Macky Sall teskama hanki darima hen darde wande fayida e wadde kay plaidoyer ko ganduɗa kay wonande ɗeɗon leyɗele ha tenti to banggue e cellal ɓe koliti noon Bill Gates omo ganduɗa ko milliardaire Amérique naajo o heeɓi habrude hen kina wona hedde milliard uji e capanɗe nayyi e copareji men CFA maɗum arkay to banggue e ɗum ko ganduɗa woni vaccin ɗum noon koye oɗo e nder continent Afrique o tigui rigui hollira omo ganduɗa noon ko Azali Assoumani kañum kay ardi Union africaine mo ganduɗa kay kankone o suuti hen konguɗi e bettere mawde woninimo wonde tawde kay ɓen ɓe ganduɗa kay ko sukaɓe Afrique naɓe hewɓe mabɓe walla ko ɓuuri hewde e mabɓe keɓani wadde walla mbaɗata ɗum ko ganduɗa woni e vaccination woni ɗeɗon vaccination no kaldirten ɗum ɗon. Garen e jayde li quotidien ne kay koye kaɗon haala jokki ko fate banggue financement ɓe mbi kina ɓuura nogas e nayyi milliard e copareje CFA ɗum woni de ko habra hanki toon to Diamniadio e nder udditgol nguɗon batu ngu kalɗen go woni grand challenge ɗum ɗon noon andinama ko batu ganduɗa kay idingu wadde ɗo e nder Afrique banggue hirnangue taw kay ko leydi Sénégal ni heeɓi suɓede ɗum ɗon ɓe gandini noon oɗon montant mo ganduɗa kay ko montant kalaɗo walla ɗen koppereje kalaɗe ɗe e jahata koto fannu cellal no hanniri ni ɓe kolliti noon grand challenge noddata tigui rigui wadde subventionné kala ko fate caɗele to ganduɗa kay teskaɗe taw koy ko caɗele ɗe ganduɗa kay keñoraɗe no fewi e nder windere nde ha tentini to banggue e cellal no kaldirɗen ni e wondude e banggue ɓamtare ɓe koliti noon ɓe haaɓe en gara e nder leyɗele ɗe ganduɗa kay tolniɗe 117 leydi e nder aduna o kono noon e nder 117 ɗeɗon leyɗele ene tawe hen leyɗele capanɗe nayyi e jeenayyi taw ko Afrique ɗum ɗon woni ko jaydankoɓe piniri e o subaka hande. Garen e jayde Besbi le jour noon kamɓe ɓe mbaɗi intéressé koye alhaali tigui octobre rose mo ganduɗa kay ko yowti koye alhaali oɗon rafi mo ganduɗa kay ko cancer du sein ha tenti e ɓeɗon rewɓe bandiraɓe rewɓe tigui rigui ganduɗa rafi o ne tampini ɗumen no fewi e nder titone mabɓe ɓe mbi ko l'assassin e nder hen noon ɓe kolliti kine wona 1,810 e ganduɗa kay ko kawuji kesi ene teska to banggue oɗon rafi e kala hitande e nder ndeɗon tongode noon ɓe gandini kine wona hakke jafoɗon 900 e pawɗi 50 mayoɓe hen e kala ɗum noon andinama noon e nder ndeɗon tongode kine wona 951 ene maaya walla ene mbasa hen pittali munen ɗum noon en tawe e nder gawɗan hello ngo ganduɗa kay ko 4 e 5 e jayde Besbi le jour.
jayde direct news kamɓe noon ɓe garti ɓe mbayli sawru mbaggu ɓe payi koye ganduɗa kay dawrugol ɓe mbi leydi Sénégal noon guila horeji leydi ndi président Macky Sall ƴeftuno pellital ɗum ko ganduɗa woni e libde nguɗon laamu wonnogo ɗo henna guila nden ha faade hande ɗo ma won balɗe tati leydi Sénégal ene jooɗi ala ɗum ko ganduɗa woni gouvernement jaynankoɓe ene jañno hen e nder hello mabɓe e tati garen e jayde enquête ha joni koto fannu dawrugol de e jii horeji leydi ndi natal makko omo jogui stylo omo winda ɓe mbi noon e o saaha kam ko tension mawɗo woni e nder mabɓe de to banggue ni suɓade ɗum ko ganduɗa walla sosde gouvernement kesso saabu ɗum noon ɓe gandini kanko président Macky Sall wonko yiiɗi kono kadi ɓen ɓe ganduɗa ko ɓaɗiɓe Amadou Ba ɓe won kañumenne yidde munen e alhaali ngoɗon sumgo sa renta hitan noon ko jiibor mawɗo wonata e nder coalition Benno Bokk Yakar ɓeɗon worɓe ɗiɗo ɓe kalɗen hono président Macky Sall e Amadou Ba premier ministre ɓeɗo de ko kamɓe tan jogui ɗum ko ganduɗa woni équilibre o e o saaha ɓe jaynankoɓe noon mbi ɗum noon foof noon ma won hen risque to banggue ustude e oɗon coalition Benno Bokk Yakar ustude e doole munen garen e jayde tribune kamɓene ɓe gartini koye namde e o subaka hande namdade wonde oɗon gouvernement jogorɗo société hol gouvernement jogorɗo wonde hol gouvernement mo ganduɗa Sénégal naaɓe ene paadi jogorɗo arde namde ɗe ene keewi e nder e ndeɗon jayde hande ɗum woni koɓe e pénurie garen e jayde les échos noon arti koye alhaali oɗon recours mo ganduɗa kay ko battiniɗo ko fate radiation mo ganduɗa e nder liste électoral he o mo ganduɗa woni Ousmane Sonko itedemo e ɗiɗon liste uji électoral ene ɗamina noon e alkamisa o ma yimɓe keeɓ jencude ko fate oɗon alhaali ɓe mbi ko alkamisa garowo ɗo eno andete hol Ousmane Sonko ko alhaali itedemo e oɗon liste électoral holto wattinto ɓe mbi ngal ɗon pellital noon fada ko toon to juge de tribunal d'instance mo Ziguinchor goɗɗum ko tawete e nder ndeɗon jayde ko alhaali tigui oɗon mo ganduɗa kay ko maître Elhadj Mamadou Ndiaye hollitama kankone maw hette walla gueɗe makko ma mbaw andede janggo so hawre welede Allah ko yowte e alhaali ɗiɗon faux billeji ɗi o jaggirno kene wona hakke 3 milliards e koppereje men CFA jayde Sud Quotidien noon kamɓe ɓe jeehi koto assemblée nationale e guddiɗgol oɗon session mo ganduɗa ko session ordinaire unique 2023-2024 ko yowte ni alhaali ɗiɗon candidat ji kewɗi limtiniɗi taw ko candidat ji yiɓɓe e ƴamde lefol laamu e hitande arone nde ɗum noon hollitama noon beele kay wawata wonde ni ɗum ko ganduɗa ko teskotnoɗen e nde sanga tigui rigui assemblée nationale udditnode ɗiɗon garmi garaji teskanoɗi toon ɗi beele wona ɗum woni ko teskete ko aroyta sibabu nde hakkude ni ko woni e goto foof ko jogini bandum e ɓen ɓe ganduɗa kay ko wonɓe e laamuɓe hayni wonɓe to banggue lundiɓe ɓe garen e jayde Le Quotidien kamɓe kam ɓe mbayli sawru mbaggu kamɓene ɓe garti koto banggue jangde e alhaali jangde noon ɓe mbi ko enseignement professionnel taw ko privé ɓe mbi caɗele kewɗe ɗe ganduɗa kay ene tawe e nder oɗon fannu ɓe mbaɗi noon limoje e tawgoje ɗe ɗon ɓe mbi 9% ɗum ko établissement uji ɗi ganduɗa kay taw ɗi galda e yamirore 7% noon ɗum ko école aji ɗi mbaɗaka déclaré ɗiɗon ɗum woni ndeɗon tongode ɓe mbi noon kina ɓaadi hakke 18% ɗum noon taw ko ɓen ɓe ganduɗa ko hebloɓe ɓe ngala diplôme aji woni seedan faagu ɗum noon koye hello mabɓe tati tawete e nder ndeɗon jayde nde ganduɗa kay ko jayde Le Quotidien goɗɗum ko tawete hen ko alhaali parrainage mo Benno Bokk Yakar ɓe mbi weeli ngara e o saaha kam koko fecci ha laaɓi ceer kono noon o mo ganduɗa woni Balde kanko noon o andini wonde omo jogui hoolare no fewi toon to Ziguinchor ko yowte alhaali oɗon parrainage gayniran jayndeji men e jayde stade noon eɗen coyno toon natal omo ganduɗa woni mbarodi leydi Sénégal hono Boulaye Dia ɓe mbi noon e o saaha moral makko koye weeyo woni ɓe gandini noon e nder oɗo saison o fuɗɗi markude tan ko bit goto kono noon kadi ha joni oɗon transfert mo jogorno waɗede kay hayri ene joué e makko ha no hanniri ni
andinama noon e o match cehlagal hakkude leydi Sénégal e Cameroun omo fada hen no fewi goɗɗum ko tawete nder ndeɗon jayde ko alhaali tigui rigui entraînement mabɓe guiɗiɗo kamɓe baɗoɗe leydi Sénégal toon to Lens hanki ɓe mbi kene wona nogas e goho mbarodi leydi Sénégal walla baɗoɗe leydi Sénégal en tawtorono oɗon entraînement ko nandi e Gana Gueye e wondude kay Mori Diaw ɓeɗon foof ene tawtora kono noon kadi ɓe gandini ha joni oɗon match walla ngal potital cehlagal hakkude leydi Sénégal e Cameroun ɗum ko altine garowo wonata hawrata ko 16 lewru ndu ɓe mbi noon omo ganduɗa ko Nicolas Jackson kañum de heɓata tawtorede match o kono omo ganduɗa ko Abdallah Sima kañum de ma ar sukkude nde ɗon o wuddere no hanniri ni bandiraɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laabi ceer ko ɗum ɗo woni ko gaddanoɗen bandiraɓe to banggue ɗum ko gandanɗa hoorema woni ko siifa e kelle gadane robinet jayndeji men hannde no mbiruɗen ni joni joni en garan e hello men wongo ko noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe aadi bili aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ɗum noon hannde e yewtere men garten koye oɗon rafi mo ganduɗa ene tampini bandiraɓe men rewɓe no fewi ha e mawniraɓe men tigui rigui miñiraɓe men no hanniri ni hollitama noon oɗon rafi mo ganduɗa ko cancer du sein surtout rafi to banggue jaggoje ɗum ko ganduɗa woni indi ɓen ɓe ganduɗa ko bandiraɓe rewɓe hollitama ene tampinanaɓe no fewi e ndeɗon tonggode nde ganduɗa kay yalti e jayde besbi le jour kina wona 1,717 kala hitande wiya ene waɗe recensé ene lime ɗum ko ganduɗa ko rewɓe taw ko wondoɓe ɗum ɗon andinama kadi e nder ndeɗon tongode kina wona hakke 150 neɗɗo ene wasa hen fittanu mumen ɗum noon ko tongode nde ganduɗa ɓurtude no fewi ɗum noon yonti bandiraɓe musidɓe tedduɓe nde e kirjunoji ɗi ɓeydete partout à travers moyen ngaji kanoji di communication ngaji ɗi joguiɗen ko nande radio ji ha e gueɗe goɗɗe bandiraɓe mbaɗe sensibiliser kirjine surtout rewɓeɓe kadi ɗum ko ganduɗa woni laamu ngu darde mabɓe ɓe ɓeyde no fewi ko tenti e ɗum ko ganduɗa woni mamo métre uji ɗi ganduɗa kay ko ɗum ɗon waɗirte analyse to banggue beele debbo ene wondi hen walla wondani hen kadi bandiraɓe men rewɓe haaɓe ñaague no fewi nde ɓe mbattata haqqille e alhaali o à chaque fois ɓe jaaha e to cuuɗi cafride to gam ɓe mbawa wadde consultation ngaji par ce que ñawo so tawi walla mbiyen rafi o so tawi manan didorno to fuɗɗotoɗo ene safro bandiraɓe musidɓe tedduɓe kulgol ala hen walla ɗum ko ganduɗa woni wiide ene hersa ala hen ko rentade ɓuuri safrade noon ko ɗum ɗon tan woni erago jiɗɗen wadde bandiraɓe nde wonno rafi o omo waɗa ravagé no fewi omo yoɓo pittali no fewi bandiraɓe musidɓe tedduɓe yo Allah won ballo yo Allah reen yo Allah faabo ɗum noon ko ɗon kaldeten e bandiraɓe ñalawma hannde o ha saaha goɗɗo so hawre weele dalla to caméra to ko musidɗo men Djiby Dieng to montage to ko Ali Fall ga e micro ko musidɗo moon Adama Diop Allah jarama on jarama